yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Bamako lamorde Mali kono waktu woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka goskina mbiyen Fouré Alinou Fasso mayɗo to Abidjan lamorde Côte d'Ivoire lewru faltindu yettima hanki to Ouagadougou lamorde Burkina Faso o ko nder kaso mayno tumaɗo humodirde e yimɓe leyɗele janane gam jiiɓude Côte d'Ivoire goski makko ƴewtete gam famude ko saabi mayde makko jaati toon to Ouagadougou. Côte d'Ivoire yoga tawaɓe fedde PDCI RDA Tidiane Thiam ardi waɗi yewtere yesso jaydiyankoɓe ɓe kolli yidde mabɓe fewde yilirde mawde nden nde waɗata peeje nambiyen batu gam subagol darantoɗo ɓe e sungoji aroɗi yilirde nde holli wonde ko Tidiane Thiam woni candidat mabɓe wona goɗɗo ma en gartoyoɗo kabaru. Volodymyr Zelensky e ɗimmoɓe makko Europe naɓe jaɓɓama hanki to Washington ɓe jewtidi e hoorejo Amérique Donald Trump ko homodiri e dartingol haare hakkude Russie e Ukraine caggal jonde nden Donald Trump holli weltare makko e yewtereji ɗi o waddi e hoɓɓe makko ɓe tedduɓe bisimilla mon. On calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji koye o kabaru puɗortoɗen kabaru camɗo ko ɓooyani état major kono leydi Mali nantini hande subaka e nder cimtol wonde piyanɗe deggodirɗe waɗi fajiri hande e yamɗe 5 silmaji nogas fewde e dakaji konu to Farabougou e to Biriki Were ɗum koye nder leydi Mali ma en gartoyoɗo kabaru e kabaruji men paaɗi. En kaali e gardididi goski nambiyen Fouré Alain Christophe Traoré lollirɗo Alinou Fasso mayɗo to Abidjan e timmoɗe lewru jeeɗiɗi ɓuuro faltidu tawi omo wonno kaso ko adi ñawore makko ono tumano homodirde e jananɓe gam bonnude leydi Côte d'Ivoire goski makko artirama leydi makko Burkina Faso hanki kikiɗe ɗum waɗi yimɓe hewɓe e yoga e laamu ngu jaɓɓimomo to bowallaɗe diwoje goski ki nawama to suudu safrudu Bogodogo gam ƴewtade ki wadde ko wiyete ko autopsie gam caggal ɗum o wirne namira nofte keroɗen Boliba. Ko sunari e tikkere wonno hanki kikiɗe to bawallaɗe diwoje Ouagadougou e sayi jaɓɓigol Fouré Alinou Fasso ko moɓidiral mawgal teskano toon nde tawno ko laamu Burkina gam ruttudemo teddungal eri yimɓeɓe yaltude jaɓɓademo e kewalla eti ɗum ɓesgu Alinou Fasso yoɓni ɗum Sébastien Bouda ko kaw makko. min goyatno kono yiide on ussi mette amen ɗe belti kadi e ɓiɗɗo amen o joom ɓernde yajne ina saɗimo wallani min mbawa hijjiddemo. Alinou Fasso gollidima no fewi e gueɗe balle neɗɗanke e Raissa Compaoré oni ɗaɓɓi yo sehil makko o rutti teddungal e no hanniri e wiide makko yoɓe balle andude ko heewi saabu Alain Christophe Traoré gandiraɗo Alinou ko jambaro ala ko wawi haalde goɗɗum so wona jarnude dariɓe ha Fouré makko artiraɗo hande beele omo teddine o suure no hanniri. Burkina Faso no yeddi alhaali wonde Alinou Fasso ko barciɗo laamu ngu holli ma waɗa kala ko wawi gam hebde hen ko laaɓi Paul Kéré ko avocat ɓesgu Alinou Fasso. ɗum ko fuɗɗorde goski ki ƴewtama to Abidjan kono ɗo kadi mamin jurnito goski ki gam andude ko saabi mayde makko o alhaali ko poɗɗo rewidede no fewi beele gonga ina ande Alinou e kureji mum dañane ñawore. ñalawma wirwinde nde jaggaka taw kono yimɓeɓe foof kolliti wonde caggal mayde makko Alinou Fasso no foti ruttede jarore.